assalamu aleykum ceerno Cheikh Oumar Sall ko docteur Mamadou Amadou Mali Bande salmintama ɗo mi salminima ceerno Cheikh Oumar Sall yo Allah waɗane jaam yo Allah suure yo Allah reene yo Allah humtu haajuma yo Allah moƴƴin gurdam e battane no Allah dande nimse no Allah okore no jokkira en ɗam no Allah waɗe jokkirteɗo en ɗam no Allah waɗe jokkinowo en ɗam awa ha andi mi winama ɗo bimami yo min Mamadou komi toñowo ko waɗi noon yo mi toñakko none ko jiiɗa heewi to maɗa ko heewi ɗon ko darɗa tawɗa koko fonno wonande fuladu weccoyɗo ɓaga buje ganna buje a taway yo taw ɓernde ma nde ɗi haaɓi ko musidɓe am fulɓe piiw pullo mbimami e pullo mbimami e pullo wimami fulɓe piiw ɓiɗɗo pullo noone ɗo wawi wonde mino ɗum yiɗani jam mino ɗum toro jam mino ɗum torano jam yo Allah rendin en okora en jam yo Allah waɗan en jam yo Allah humtu hajuji ko suuɗi he ko feeñi no Allah okku en wawde hawrude kawranen jam no Allah okkoren wawde gollodiren ko rewi Allah jokki en ɗam no Allah okkoren wawde musindinen fulɓe piiw no Allah okku fulɓe poolgu dandaɓe poolegol no Allah okkor fulɓe hakkillaji bawoɗi yiiridde no Allah okkor fulɓe hakkillaji bawoɗi nanodirde no Allah okkor fulɓe ɓerɗe jurmodiroɗe ɗi woni sunno ɗi waɗi alaɗo mi yerni alaɗo mi tenki alaɗo keñmi si wona ɗi kemmi wona yo mino wuuri de ɓay ko Allah tagi mi soori mi wonki ha kono taw miɗo wonde e jonde ɓernde awa tenti musidɓe meɗen fuladungaɓe fuladu Sénégal fuladu Guinée Bissau fuladu Guinée Conakry fuladu leydi Engele fi ko musidɓe am ko fuladungaɓe yandi musidɓe am fulɓe Allah ɗi okori fulɓe gandal Allah ɗi okori fulɓe hakkillaji Allah ɗi okori fulɓe ko wiite taaga kumtugol haaju e kumtagol haajuji awa yandi fulɓe musiden ballodiren fulɓe ɗaɓɓen pulli ɓundu wotudu yonta an Demba Jalal ɓundu wotudu yonta ɗaɓɓen ɓulli ɗi no pottu en ɗaɓɓen ɓulli ɗi no pottu en ko ɗiɓimi ɗaɓɓen ɓulli ɗi no pottu en yimɓe woti no keɓ ɓundu wotudu tan mbi'a yo keeɓi ɓundu kaɗa ɗon e ñande ndu horsi han gonden he jiigu ɓay ndu horsa ɓundu ndu horsa haala
sona ɓundu jam ñande ndu horti han jiiku fula ɗum fulɓe awa Allah ala wonɗo ala Allah ɗo nodda mbo torayo mbo jaɓata none yimɓe to dendi ɓe dendiri Allah e nelaɗo muɗum he laaɓal e makkinɗinanagol Allah tori ɗon Allah Allah nenana on haajuji moɗon ɗi awa ko wirumi ɗaɓɓen ɓuldi tawana ɓundu wotuɗu yandi ɓeɓeno paale ɓundu mu'en ndu wona ɗi woodi aroɓe ɗon jooga naɓa barkinora ɗum yandi ɗaɓɓen ɓulli haaɗi keewa haaɗi jaaja gooden na du'oroɓe gooden du'ondirannoɓe wona en du'ondirana wona en denda weltare hema ko dañen tefoore worɓe gare juulen hema ko dañen tefoore fulɓe gare juulen hema ko dañen tefoore juulen hema ko dañen tefoore rewɓe gare juulen hema ko dañen tefoore e kasabaɓe makko ala limore bonen limtaɓe jango